weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to wendu noodi to hayre laawo to hayre mbara to hayre gollere to seeno busoɓe to mairie to kasga to damga kon takkusan juula ha e to galle ceerno mamoudou waddu to cité asekna yombel dakar ha to galle ceerno madani tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi mauritanie mohamed salem hawla merzouk kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi o joddima e sete timmuɗo taw ko sete minusma ummitiɓe to nder leydi mali to leydi sénégal toɓoji kewɗi ndiyam caami subaka hande o e nder dakar lamorgo leydi ɗi yoga e leeɗe hen tawi tigui e yoolari mawdu no fewi to leydi mali laamu leydi mali ɓe dokki ultimatum ngu balɗe tati wonande kay on joguiɗo konngol munisma ya taw kay ɗo e 72 heures yalti leydi ndi ha laaɓi to leydi guiné konakiri hono médiateur cda o melnoɗo wonde hoolejo leydi bene biteɗo thomas yayi boni o tawate jillu muɗum tawe jillu muɗum ngo balle tati e nder leydi he bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo men woni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko walluden e safruden ha moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru avc cardiaque mo nangata taare kono nekel caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkordinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wulan juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www point gorel tiya point com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Haruna Ngayda sa jokkodire nden tonggode sa yiɗi hedde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben ma tonggode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen so tawi koto leydi Mauritanie yiɗɓe jokkodirde gorel tayya mbatta ko 37 43 76 12 ma waw hebde gorel tayya hano hannirta ni sa yiɗi
moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumrul Foutiyou Tall aɓe teddinira dendagal bandiraɓe kala binditogol ko fate cours de vacances fuɗɗima daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene andina dendagal bandiraɓe kala saɗa jogui ɓiye aɗiɗi windidemo ko fate cours de vacances oɗe saaha mo gonɗena ɓe gudditi demude mabɓe ha jaaji daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene tintinira dendagal bandiraɓe kala so tawi ko puɗɗogol cours cours de vacances ko 17 lewru juillet ha fayinma 30 lewru septembre so tawi ko binditogol ko fate banggue année scolaire hitande ujunaɗe nogas e ɗiɗi hitande ujunaɗe nogas e tati fuɗɗima wonande an jiɗɗo ɓiye jangga e duɗala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde anglais français kame hebloji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe kala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene wellita saaha kala suko waɗa coftal rutto e pine goɗɗe hawa marde pine makko daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara rewɓe o ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kerma Sar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene weltinira dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui rewɓe e worɓe kala renɓe deftere Allah teddunde wiyande Qur'anil Karim daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall oɗe saaha mo gonɗen ko daara keptinaɗo dandiraɗo jangde kam e kaldigal hakkude ɓen jangguinoɓe e ɓen sukaɓe jangoɓe sa yiɗi hebde ko ɓuuri labde daara ko 78 149 44 31 77 912 27 15 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall noddi nottoɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alarba nogas lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Seydou Abou Bah honno ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon hono catala heblo sukaɓe Afrique taweteɓe to nder wuuro babaɓe looti eɓe mbaɗi erago faade dendagal babaɓe naaɓe kala taweteɓe nder wuuro ngo ha wonɓe caggal leydi he kala walla caggal wuuro ngo kala jeeyaɓe fedde nde eɓe cuwa nadde kala eɓe eri ɗumen eɓe bismi ɗumen e batu mabɓe ngu ɓe ɗamini wadde ñande aseta garoɗo o ɓe ɗamini wadde ɗum e nder babaɓe to galle musid jinnaɗo men biteɗo galle biteɗo Ceerno Bocara Abdoul Bah to galle baba Bocara Abdoul Bah ko toon battungu waɗata tawa koye gardigo hoorejo catal ngal hono sokhna Aissata Oumar Bala sokhna Aissata Oumar Bala kañum ardi hasa e nder babaɓe battungu noon ene waɗa dow teddungal hono dow teddugo inde teddungal hono secrétaire général woni koolaɗo kuuɓal windere fedde heblo sukaɓe Afrique hono Amadou Tijani Anne tawateɗo ɗo saaha joni e jilla mum e nder babaɓe kala jiɗɗo jokkodirde mabɓe noon yo noddu ndeɗo tongode woni 46 84 57 94 mbiɗen ko 46 84 57 94 sem kaali pulaar capanɗe nayyi e jeegom capanɗe jeetati e nayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e nayyi ko ɗum woni tongode hoorejo catal ngala hono sokhna Aissata Oumar Bala
ene teddinira batungu kadi hono coordinateur général fedde heblo sukabe africa nde leydi Mauritanie hono ceerno Boubacara Gaye non dendagal bandirabe kala bababe nabe e tawteɓe nder wuro bababe kala ne bisma e batungu mbiɗen waɗata ko ñande asetta garoɗo kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puddortuɗena jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañume gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala kikiɗe kay kikiɗe hanki o noon ɓe kolori wonde e nder waktuji nogas enayi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temedde nayyi sappo e jeeɗiɗo neɗɗo woni ko holkisa tawa ko tumanoɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon teskama tigui e nder helkiso hen ujunere temedde tati e capanɗe joyo e jeenayo ko holkiso ngo hinde TDR woni rapid test jawɗo capanɗe joyo e jeetato heddiɓe ɓe ko PCR woni test laboratoire tawama noon ene fiɗa covid sappo e jeenayyi capanɗe jeegomo e yimɓe ɗiɗo temedere capanɗe jeenayo e jeegom ɗum woni heptuɓe cellal mumen hano hannirtini paati galleji men hay goto noon ala mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o sappo e jeenayyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi o bismima to palais présidentiel to terɗe taw ko hesɓe suɓaɓe oɗo saaha joni tambiɓe ngal ɗo catala bitegal bureau exécutif des employeurs de Mauritanie tawi kadi artingal ɗon cetal ko hoorejo fedɓe ɓen employeur uji hono biyeteɗo woni walla mbiyana patron de patronat hono biyeteɗo Zeynila Abidine Wula Cheikh Ahmed hoorejo leydi ndi noon waɗi ɓe félicité oɗo bureau cuɓaɗo joni o wiɓe tigui yoɓe jogoro jaam yoɓe gardoro jaam kadi e peewal kadi o tengtini wonde kay o siftiniɓe darde kay secteur privé jogui ko fate faggudu leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o hesɗitini kadi hoolare makko e hoorare kadi leydi ndi kay gouvernement o kala gam yidde gollodade kay e secteur privé heɓe mbawa ƴellitade hano hannirtini leydi ndi kadi ƴellito hano hannirtini ene tawtora noon nguɗon batu hono Yahya Wula Ahmed El Waggaf ko ministre kañum kadi woni secrétaire général to kañum woni secrétaire général kadi à la présidence de la république wondude Ismaïla Wula Cheikh Ahmed kañum woni directeur du cabinet du président de la république ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen hono ministre de l'équipement et des transports hono Mokhtar Wula Ahmed Yeddali wondude gouverneur mo région de Brakna ɓe mbaɗi visite mabɓe chantier golle taw ko pewnugol e pewnugol laaɓi hakkude butel mida faade e leega ha tengti noon kadi hakkude troson to e leega faade un jour faade jouer talata mbaɗi wicciɗo noon ko talata hanki o sappo e jeenayyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nawi ɓe toon noon ko yurnade kay to golle ɗe jarata tawi kay golle ɗe ne ndewi lawol ha no hannirta ni so tawi kadi ala caɗele joggade wonande kay ɓeɗon gollotoɓe kanko ministre o noon o waɗi erango fate ɗiɗo fade kay ɗiɗon société ji taw ko heɓɓe marché ko fate pewnitgol walla pewnugol ɗiɗon gollon lawol ne mbawa tigui tinnade ha mbawa humnude dawal kaldigal ngal ladial ngal ɓe kaldi e laamu ngu beele kadi golle ɗe ne mbawa rewde lawol hano hannirtini ɓe mbaɗa dendagal critére uji stipulé mbaɗaɗi kay e nder cahier de charge délégation timmuɗo kadi ne yaade mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu caggal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi hono jagorgal kalfinaɗo gueɗe caggal leydi wondude Mauritanie naɓe wurɓe caggal leydi hono Mohamed Salem Wula Merzouga o joddima talata hanki o en audience to bureau ji makko to e nder Nouakchott e cité timmuɗo taw ko cité ngal ɗo catala bitegal MINUSMA non woni mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali taw kadi ko arɓe tawateɓe MINUSMA non woni laafaji mbulaji ɓe fedde gota ko windere loni neldi e nder leydi Mali taw ko halfinaɓe kay ko fatino jaam e kisala duumiri e nder leydi he ene ardi oɗon sette noon ene ardi sette o noon hono biteɗo Christian Lumbala kañum ti Christian Lumbala kañum woni mawɗo sette o MINUSMA taw ko halfinaɗo ko fatede droit
de loma ene tawtora jonde de noon son excellence hasni wula lek hifam wullevi on ko ambassadeur chargé des missions au cabinet des ministères e wondude Mohamed Alamina Moulay Eli ko ambassadeur directeur général de la direction multilatérale et ambassadeur directeur du département des Nations Unies ha joni kabruji men demgal pulaar seno mema to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal to Ziguinchor Mimi Touré noon waɗi toon campagne muɗum woni Rouma Jarribum waɗi ɗum tigi mitingo makko noon molanteɗo Allah waɗi ɗum e nder Ziguinchor ene tawtora noon mitingo militant mabɓe mawɗo no fewi biteɗo Robert Sagna noon ko gonnoɗo laabi kewɗi ministre nder leydi he o meeɗi no wonde maire mo Ziguinchor o meeɗino kadi jeeyede e ɓin mbiruji gembinoɓe gam yidde ardade wonde hoorejo leydi ndi e nder meeting he noon kanko Robert Sagna o ƴetti konngol hollire tigi wonde kaye gilli e golle payde nder fewi ɗe Macky Sall golli e nder Casamance o waɗi eran kadi faade Ziguinchor naɓe kala yo gandu wonde kayi ko Macky Sall hoorejo leydi ndi ko liggi e nder Ziguinchor hay hoorejo leydi goto meeɗa wadde ɗum e nder Ziguinchor ha joni ko leydi Mali leydi Sénégal keddoɗen ha joni jeeyan ha to Thiès noon ko dala mirane woni tigi dala jama taw ko banggue Bowal jama taw ko jama mawka to cité wiyete ka to nokku biteɗo cité Senghor mo Thiès kañum tigi yani koye almuɓe jangganoɓe Qur'ana joɗinoɓe lessa jama ka hollirama noon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen yimɓe joyo woɗɓe mbarmi hen ene tampina fewi enen tawe ɓena barmuɓe noon tawe to hôpital Amadou Shakir jeegena mo Thiès oɗen mbiyatan noon kamɓe mayɓe heɗɓe nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna ɗen dono jinnaɓe mabɓe nde Allah lomtine gañiɓe ɓene nde Allah rokkata ɗumen jamna mbawa tigui fatude e defte mumen e alluji men hano hannirta ni ha joni ko nder leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Mbacké Darou Salam ene tawe nder falde Mbacké ko goski babiraɗo goto jaro duuɓi 60 pawdi seeɗa kañum yita wondani e wonki nde police tini kabaro noon ari tigui wadde constat mum tawi ko goski ene huura bâche ɓe mbaɗi constat mabɓe gadan noon hollude tigui ɓe tawi on mo gonɗo on tigui mo wondani e wonki ne sikka ko baraɗo saabu kayi ɓandu ɗum tawama hen goski ki tawama hen gañande tawama tigui omo gañi e yittere makko banggue ñamum e oɗo saaha joni losgoji nana jokki kono ne sikka kay ko baraɗo kabruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alarba hande o wonde nder waktuji no gas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko 150 e yimɓe jeenayyi woni holkisaɓe e nder mabɓe noon hen 37 tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid-19 ɓeeɗa 37 noon hen goto ko contact suivi woni tigui ko memodirnoɓe wonduɓe hen goto contact suivi goto noon ko cas importé woni ittuɗum caggal leydi 59 heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellaɗo ɓe noon hen no gas jeetato kebti cellal mumen paati galleji men hay goto ala tampuɗo leydi Sénégal hay goto kadi ala mayɗo leydi Sénégal ene yaara 66 ujunere 650 neɗɗo goto winditiɓe e doggol corona so tawi ko heptuɓe celde mumen ɓe jettima 64 ujunere e 660 e yimɓe jeenayo so tawi noon ko doggol hawruɓe e ladial ɓe jettima ujunere 960 e yimɓe jeetato ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe nder jooki leydi e kala tinaɓe ko wonduɓe coronavirus koɓe 233 neɗɗo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakku mumen ɓe jettima million e 195 ujunere ene fawi yimɓe ɗiɗo ha joni kabaruji men e demgal pulaar hono no mbiruɗen gardini kabaruji men to Dakar subaka hande o Dakar finir tigui koye ƴiwonde hewde ndiyam no fewi leeɗe kewɗe oɗo saaha joni kene tawe tigui e yolayru ƴiwonde nde noon fuɗɗi ko guila 6 heures ndiyam kewɗam jippima tigui e nder Dakar yoga e nokkuji noon ɗum noon wawde rewede kay oɗo saaha joni tawe yolayru ko wayno nokkuɗo ɓe mbiyata VDN e to wiyete VDN noon ko embouteillage uji mawɗi no fewi tawate toon teskama kadi accident ji toon kono noon kadi ha e route nationale
route nationale de route à péage toon fof tawama hen askidaji taw ko toɓoji ɗi caabiɗuma teskama noon e oɗo saaha joni yoga e leeɗe ko wayno Keur Massar ko wayno Parcelles Assainies sara terrain unité 20 ko wayno nokku biteɗo Cambérène ko wayno Pikine ha to Grand Yoff kay ha to Guinaw Rail e oɗo saaha kala ne wi dakka ndiyam koye yoleɗu tawete hande noon eɓe mbiya hande kanƴi nokku fof ne mbiya dak ndiyam ɗeɗo noon ɗeɗo balɗe kala noon siftin ɗon Dakar en tawetno e nguleyki cattuki no fewi yimɓe kala ene ɗaminno kay ne jinno tigui ne toɓata beele ɓalline ɓuuɓa fabude noon ene yiiɗi ndiyam kono yiiɗa pasɗam kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal keddoɗen par décret numéro 009124 bar MINT bar DGPN bar DAP du 19 juillet 2022 woni ñalawma hanki o jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o ɓayyini tigui oɗon décret ciifade taw ko yemirore hoore leydi ndi on décret noon ko holliri tigui wonde wayloji affectation ngaji kewɗi mbaɗama e nder gardigu police ndi leydi ndi so tawi ko commissaire de police hono Younousa Diédhiou gonnoɗo commissaire urbain mo Tivaouane ono mama oɗo saaha joni commissaire central kadi o waɗama chef de service régional de la sécurité publique de Fatick so tawi ko commissaire de police Ibrahima Diouf gonnoɗo commissaire urbain mo Kébémer o fettama eɗo saaha joni o waɗama commissaire urbain mo Tivaouane so tawi ko commissaire Daouda Mbodj gonnoɗo commissaire arrondissement mo Diaksayi wattama eɗo saaha joni commissaire urbain mo ñorode riba so tawi ko commissaire so tawi ko commissaire Albert Ndioro Albert gonnoɗo commissaire arrondissement mo Pikine mo Saint-Louis o waɗama e oɗo saaha joni commissaire urbain mo Kébémer so tawi ko commissaire de police Alioune Fall gonnoɗo commissaire arrondissement mo Grand Dakar e oɗo saaha joni wattama commissaire urbain mo Koungheul so tawi ko commissaire de police Dame Touré gonnoɗo commissaire Guinaw Rail o waɗama oɗo saaha joni commissaire urbain de Linguère tawi ko commissaire Youssoufa gonnoɗo commissaire premier arrondissement mo Thiès o wattama oɗo saaha joni commissaire o wattama oɗo saaha joni commissaire arrondissement mo Diaksayi so tawi ko commissaire Moussa Fall kañum wonno adjoint commissaire kañum wonno adjoint commissaire to commissariat central mo Thiès ono mama chef de service des commissariat premier arrondissement mo Thiès so tawi ko commissaire de police Alpha Oumar Ba gonnoɗo adjoint au commissaire central de Guédiawaye ono mama e oɗo saaha joni waɗama commissaire central to Guinaw Rail so tawi ko commissaire de police biteɗo Kim Tang adjoint commissaire arrondissement de Médine ono mama waɗama commissaire arrondissement de Grand Dakar so tawi ko commissaire de police Bassirou Ndiaye gonnoɗo adjoint commissaire central de Saint-Louis ono mama commissaire arrondissement Pikine mo Saint-Louis so tawi ko commissaire de police hono adjoint commissaire hono adja Koumba Ndiaye adja Koumba Ndiaye kañum wonno adjoint commissaire arrondissement mo Grand Yoff o wattama oɗo saaha joni adjoint commissaire to commissariat central mo arrondissement mo Parcelles Assainies so tawi ko commissaire Daouda Diouf gonnoɗo adjoint commissaire arrondissement mo Thiaray oɗo saaha joni o waɗama adjoint commissaire central mo Guédiawaye so tawi ko commissaire de police Jamme Yare Fall gonnoɗo adjoint commissaire arrondissement mo Dieppel o waɗama e oɗo saaha joni adjoint commissaire central mo Kaolack so tawi ko commissaire biteɗo Sangan Ndiaye adjoint commissaire central mo Kaolack o wattama adjoint commissaire central mo Thiès so tawi ko commissaire Adama Wele gonnoɗo adjoint commissaire Parcelles Assainies o waɗama adjoint commissariat central mo Saint-Louis ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jehen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehli men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu weltare TV Ghalii Abuu Bah on calmitama on juurama déclaration bokke giskis jogiiɓe ɗo ene listi Pape Diop ina wayno ɓe mbaɗi meeting maɓɓe hanki ɓe kolli e meeting he tan ko yo jam wat yo moƴƴere wat yo deeƴal wat ha woote o wawa yaarude normal ɓe mbawa hebde koɓe jiiɓi ko yimɓeɓe yo gotan Pape Diop ɗum woni koɓe kaali so eno mima ɗo eɗen gandi kanaluji Ziguinchor ine mbaɗi probléme gasanoɗi ɗi eɗen gassa kadi
ina wayno mbalit kadi wonti no wonirno ndiyam ɗam so tuɓi ala ɗo wawi yaade wawa wertude ɗum noon ɓe kolliti mairie o yo daro hen ko ɓuuri yawde e yaccare so en ummima ɗon eɗen gandi handicapé en ɗo e Ziguinchor atelier Casamance ɓe jooɗima jonde mabɓe ɓe mbi kamɓe de électoral o nana ara holno ɓe mbawi jogorede sécurité mabɓe e gurdam mabɓe haɓe mbawa yaade woote ina wayno gardiɗoɓe noon biyeteɗo Yaya Konté won wi yoɓe jaaɓe gotoya probléme heɓataɓe hay hunde ko jaam tan heɓataɓe ɗum noon ko ɗum woni ko ɓe kalana ko ɗum woni ko mawɗo mabɓe o haali eɗen gandi so en ummima ɗon 11 Brousse ina wayno ɓe jaltini campagne mabɓe hafere mangoro noon so on nani ko leɗɗe gonoje e dande maayo ɗe ɓe gaddi leɗɗe fodde ujunnaji ɓe mbawa tutade ɗum e nder maayo he pour wawa jaggude liɗɗi ɗi wawa kadi leydi ndi e ndiyam ɗam wawa wasde ƴefde fewde e wuuro ngo ɗum woni koɓe gaddi ɗo joni ɓe ƴetti sukaɓe hewɓe e nder oɗo 11 ɓe mbawa jogade oɗo mangoro ɓe mbawa liggade ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon Weltare TV radio jokkodirde Ahmed Isaga Kebe gorko mo mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zigui FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah Weltare TV yallah hokken walde jaam. Allahumma amina. Amadou Saga Kebe en calmini dendagal hettiyankoɓe radio Zigui FM e dendagal radio ji men FM tawteɓe e nder leydi Sénégal ha to leydi Mali kala kabaruji men ɗemngal pulaar sen umima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena laamu transition go leydi Mali e gaddagol colonel Azimi Goïta ɓe dokki biteɗo Olivier Saldago kañum woni joguiɗo konngol woni porte parole ministre woni laafaji mbulaji tawteɗe nder leydi hen ɓe dokkima ultimatum go balɗe tati ya taw o yalti leydi ndi ha laaɓi ma en gartu e on kabaru noon so tawi en keeɓi holko saabi ɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Goodluck Jonathan kañum woni médiateur CEDEAO nder leydi Mali omo tijja noon alarba hande o e nder Bamako lamol ko leydi ndi mawo joddo noon mawo joddo noon mawo toon jillu makko noon jillu balɗe tati mawo joddo e hoolejo leydi ndi o joddo e yoga e laamu ngu kala e oɗo saaha foof noon yidde mabɓe oɗo saaha joni ko wawde kay ƴewde peeje ha transition lana transition ko wawa jofde dow jaam e cellal ha laamu ngu arta ha laaɓa e juuɗe civil en koto leydi Mali ha joni keddoɗen catala bitegal mouvement yara wolo debout rempart ɓe windi ɓatake dariɗo noon faade MINUSMA on ɓatake noon ko hollude MINUSMA en woni laafaji mbulaji tawteɗe leydi he ɓe natti yidde yiideɓe leydi mabɓe yoɓe jaltu ha laaɓa kamɓe noon catala bitegal mouvement yero wulo debout ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni MINUSMA wontiniɓe tigui ko ɗaccal buduk badaga saabu kay ko force d'occupation ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen Chukel Kokkola Mayga kañum woni hoore jagode laamu transition ngu Mali o joddima e délégation timmuɗo taw ko délégation ummiɗo to Rwanda ardi oɗon délégation noon ko debbo biyeteɗo madame Alice Gaza Radbe hoto leydi Mali ha joni jen ha to Kenya ba noon ken to leydi to Kenya ba ene tawa nder leydi Mali to Kenya ba noon kawgela baccalauréat e ngel jokki ha joni waɗi ngel jokkuno kay ñalawma hande o wadde e nder leydi he teskama noon ñande ñalawma gaddano e ñalawma ɗiɗaɓo ala foof to dille walla fitina nana kono noon teskama ñalawma tataɓo o to nokku biteɗo Kenya ba teskama toon tigui waɗi dillere fewi caggal kay nde jangguinɗo goto e jangguinowo école taw ko surveillannoɗo kawguel ngel caggal kay nde o ɗacci élève goto taw ko candidat libre woni mbiri gembiniɗo kay kawguel ngel e mbadi candidat libre o ari wadde kawguel ngel taw kadi o addani carte makko d'identité nde yimɓe laamu ngu tiniɗo noon ɓe mbawi nangude on jangguinowo taw ko surveillannoɗo baccalauréat ɓen noon syndicat jangguinoɗoɓe kala e ɓen surveillannoɓe kamɓe kala ɓe goppi kala suuji ɗi ɓe kolliri hen mette mabɓe ɓe namdima kadi nde neɗɗo mabɓe o woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade leydi Mali noon koko yaltini kuulal wonande kay ko fate kawguel kala nangaɗo hen kay ene triche walla waɗa gueɗe ko fewani koɓe mbiyata 3F koko rewnete lawol daro yesso justice ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Guinée uddirten kabaruji men médiateur catala CEDEAO hono to leydi Guinée Conakry biteɗo Thomas Boni Yayi gonnoɗo hoorejo leydi Benin o yettima jillu makko guila ñalawma yettima jillu makko guila talata hanki o e nder leydi Guinée so tawi noon ko hoorejo CEDEAO e hoorejo commission de la CEDEAO kañumen ko alarba hande o ɓe poti yettade to Conakry
kay mabbe jordo non e ardibe laamu ngum laamu transition go be baawa yewtide mabbe kay yidde mabbe o saha joni ko ndebe kebata calendrier taw ko calendrier darido labtudo ko fati kay e sumgoji bele kay transition arta ha laaba de transition gasara ande de calendrier sumgoji bele laamu ngu ne waawa artude juude civil en musibbe tedduɓe gasi ha laabi cer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan on kabaruji men ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on kettode kabaruji